On anndi ka hoore leydi ɗo, ko soppaaki wiliti wo anndi boneteeni. Piiji goono ton, o waaway la waɗande. Goɗɗi kadi noon, ɓay ko goonga wii woolan, o waawataa la waɗande. E nanii fii mon koy. Nanii kaawakeeji buy ɗi waɗuɗon. Ko ñawndata jamaa on ne? Ko ñawnduton e ko ronkoton ñawndude fof miɗo nana. Astafurlah. E ko goonga kam, ɓay naa fii ittoowo lekki kala goy, naa won ɗum o jaabana. Woɓɓe gono no ton haray naa ono woni karamoko maɓɓe. Par exemple, tun wano no woni ɗon ɗo onon tun. On hatonjinaa e goɗɗo wallitotooɗon. Min si naa sonnaajo. Onon ko on cagaaɓe goy. On anndi am mi laatine fiɗɗugol mango. O wayi. Mi laatine fiɗɗugol mango. Fii won ɗum, hunnduko makko, c'est sec. Ok, jooni tertoɗen ɗum ɗo. C'est sec, hunnduko makko quoi. Terten ɗum. Metti waɗaani gogo quoi. Gasi, tu parles mauvais quoi. Karamo koy. Par exemple tun, so ƴetti lan ɗo golloowo, mi wallitoo. Hara jooni en gollitay. Min o moyo ton, hunnduko an kon no weli koy, ko mi promoteur karamo koy moƴƴa non. Billahi. Parce que golle mon ɗen, ɗe hutiiɗe dey. Fayda non onon e min, billahi. Ok, vas-y, vas-y. Na, vas-y. Accita mi fiɗe, fi Allah. Sike he. Si yatte ma, si la ittane are nami. Si fiɗi ma do mi ittata. Parce que yawre ma nde no feƴƴiti. On tertoto ɗum ɗon. Ton bouche n'est pas doux. Ko ko wonɗo wolde ɗon fof ko fenaande non. Iyo non, on anndaa fus, fus o waawataa. So on jaɓii, min ɓay miɗo anndi secret mon on. Ƴetton lan waɗen ɗo, e ɓen gawuren. Ko mbo haala ma min mi anndaa goɗɗum. Fus, on gollanii lan, on innii lan wonde manna. Oya ɗin mbuuɗi ɗi addiɗaa, mi ñaamay ɗi hunnduko makko confirme. Ko fenaande fus, fus. Oya ari yaltinii lan ka galle. Kuma jiwun kadi min ni yo lootanan ko ngara ko reedata. Ni ɓay ɓe waɗi échographie on, tawi ko 15 bébé woni ka nder reedu makko. Onon pet ukkilan e ɗum ɗo. Onon goo mi yii sifa ɗen golle. Yo non Allah waɗi ko fenaande annduɗon. Miɗo weli hunnduko, miɗo waawi promotion on. Gollide, mi wonon karamoko, mi wona promoteur. Ko heɓoton kon senndude. Ko onon waɗi haa mi iwi ka galle to. Ko onon ukkila. Onon ɗo waawi laynude mi ƴettu 17. Hey! C'est bon. Haala ma kan, an iɗa ɓuri hay, ça fait feetuɗo. Farbaajo feetuɗo, a ɓuri farbaajo feetuɗo. Haala ma kan, fa ha fofata. Ha fofata quoi. C'est pas bon comme ça. Hey, ya mar soko ɗon de. Honno woni? Ça fait a garde secret. So yii haa jooni mi wirtaali on, ko ɓay mi garda e secret. Na ɗum haray no mi wirtii on, on liilike wirinde. Min la waawi ƴettude ma condition. Condition fus alaa. Condition fus alaa, mi alaa ƴettude ma. Awa mi yehi mi wirta. Eh, ari ɗo. Oh, a annda sama kala. An alaa haqqille ka. Waawi ɗe golle, parce que alaa haqqille. Ɗo goy, ko forcé ko yo ƴettan ma ƴettol ma wirto ɗon. C'est simple. Ko a muñño wooleende. Muññoɗaa wirtere nde. Riska, riska, a riskugol, parce que ko fenaande. Acce, voilà. Ko fenaande mi. Voilà. Ko fenaande mi. Yo non, adde taw ɗiɗi ñaamuno ɗon lan. Non, non, sina wara lan ni. Mi yedda wara ɗan. Fenaande dey. Ko ɗum wuurni jamaa on jooni. No, karamoko en, mi respecti on. Kono, ko fenaton ɗo fof innon lan oya no leyɗe Porto. No waɗi ni, no watti. Jaka ko meppale tun. Karamoko mollo malla. Kono men mollo malla no to a perdi, men yalta. Ko onon tuunini innde ɓe karamokoɓe. Jooni non ɗo, eno ɗo no ko wonɗe waɗde ko. Min wata fii karamokoyaagal ngal. Min mi waawa e ɗum ɗo. Kono promotion on, ɗaɓɓo yimɓe on. Client on, parce que lan hakkille mi payko. Accide lan e ɗum. Waya no yayi. Hey! Karamoko fokki, so faala yo karamoko fokki won ton. Ɗo o min o, lanni. An kadi à partir de l'instant. Karamoko wasko. Non, non, non. Min innde on, so on waɗi wasko, on anndi diiwal ngal fof ko ɗum anndi. Ko karamoko wasko lanni. Jooni, ɗo, ɗi mbuuɗi ko heɓi kon. Korte ɗen no yalti. Korte honɗum, ɓe fale korte. Korte. Anndi ɗo na yo wowlu, ɓay min mi anndi secret on, kan men kan. Voilà. Ɗo jooni, kala ko si heɓike 1000 francs, ko onon 500, min 500. Gasi, kono noon a waɗa promotion. Promotion on accide lan. Gasi lanni a wonti koy karamokojo. Awa. Karamoko wasko. Jooni, karamoko fenaande ara mi yehi. Non, ko mollo malla. Ah, mollo malla. Anndi ɗo jooni mi anndi secret o. Hey, mi sikkay ko noon. Hey. Sa wirti, yala wirti en. Yala yiltitorde ka suudu goy. Min ma. So yalti promotion on kisa, jokki en golle ɗe nani. Merci. Haray min. Mais pourquoi 50 milliards ou 16 millions ou 20 millions? Tout ça, c'est déjà mangé. Ah oui, sama xaalis ñépp def na lekk. Mais lan la? Baax na. No dara. Mais def na, jox na ko sama frère bi, sama xaalis lépp dangay lekk. Mais am na xaalis. Ana sama xaalis? Waay. Loolu baaxul. Africain loolu. Les Africains sont pas bons. Ils ont mangé mon terrain. Ils ont mangé mon maison. Et encore, ils ont mangé mon avion, mon bateau, soi-disant mon voiture, mon habit et mon chaussure. Mais pourquoi ça? C'est pas clair. C'est pas clair, ce sont des menteurs. Mais je déteste les Africains, je déteste tout. Africain da goto mi hoolaki. Non. Personne mi hoolaki ɗo. Mi hoolaki goto, personne. Non. Ko honɗum waɗi? Moi, ils ont mangé mon cigarette. Ils ont mangé mon habit. Ko honɗum waɗi? Mais pourquoi mon maison, ma voiture, tout ça? Wonne lan ko honɗum waɗi? Yon songa onon dungo dambugal ɗo, kori ko jam? Onon goɗɗo yo wo yon fiima tun yon fiima. Ko honɗum waɗi? Mais chaque fois je disais ça. Je pense que c'est hier ou avant-hier. Mais en tout cas, je disais ça avec ma femme. N'est-ce pas? Mon roi, tu as raison. Ene, on fait. Eh, Yeropa, tu as raison. Il est le seul chasseur dans ce village. Et surtout, ndaare langa, ko honɗum waɗi? C'est Yeropate qui a coupé le bois dans la forêt. Na gonga, ko fenande. Mais ah oui, c'est vrai. Monsieur Ba, hey, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Yen wowla onon tun, kori ko jam? Ko honɗum faalaɗaa? Ko honɗum mi faala? Ko honɗum ko honɗum waɗi? A woni complicité, ko to a ñaami jawdi an ndin ka? Min? Oui. Oui, mais c'est pas raison. Mais j'ai raison. Ou bien? Ko gonga, ko gonga mi yewti. Ko to mo ñaama on mbuuɗi mon ndin. Innala ko min ñaami mbuuɗi mon ndin. Hiɗa tawa. Honno mi tawira? Laisse ça, laisse tomber. Ok? Laisse tomber, je dis. Allahu Akbar. Mais tu veux quoi? Tu veux m'agresser? Chez moi? Min ko min darni ɗo, min ko min darni ɗo. Ko honno non faala ɗon? Ha? Mi ko mi yow. Ko min darni ɗo. Ko honɗum non waɗi? Ko min, je dis, ko min darni ɗo, ko min darni ɗo. Lan anndi ko onon darni ɗo. Ɓay na min darni. C'est moi qui l'a acheté. C'est moi qui a acheté. C'est moi qui a acheté ici. C'est moi qui a acheté ma voiture. Non. Assez. C'est moi qui a acheté ma voiture, je dis. Ilan anndi ko onon soodi. Mais qu'est-ce que tu voulais? Tu voulais m'agresser? Min ko yo Tu voulais te foutre de moi? Ah bon? Toi aussi, je te déteste. Mi hoolaki ma. On hoolaki la? Oui, j'ai confiance à plus. Fii on. Je te déteste. J'ai confiance à personne. Acce non faamondire fii. Non. Jeeji yo. Non. Écarte-moi. Écarte-moi. Ok? E ko onon. Acce hakke mi lanndon. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum faala ɗon? Yon sonka e hoore yimɓe. Hein? Mais aujourd'hui, 50 milliards, 60 milliards, 70 milliards, Allahu Akbar. Tout ça. Ko honɗum non waɗi yon konta mbuuɗi? Mais j'ai jeté mon argent. Qu'est-ce que tu veux? Ko honɗum waɗi? Qu'est-ce que tu veux, je dis? Ko honɗum waɗi? Tu veux quoi? Faabe lan jama, modi. Tu veux quoi? Faabe lan yaay, modi. Tu veux quoi? Tu veux Salam alaikum. Wa alaikum salam. Vous allez bien? Ça va. Hetno ga? Kajjatu no ga. No dani lam. O alaa yaltude. Fiyon no. E wayri ma yiide. Walla yiide no. Ko contrat marɗe. Ko honɗum waɗɗa mo nde e nde? An giggol ma ko ni, an ko giggol piggal an. Mais tu es qui? Min ko mi jaaja makko. Comment tu peux oser de me demander ça? Mi inni, min ko mi jaaja makko si a annda. Ka woni jaaja makko? Ko min woni jaaja makko, ari o haalnaani ma. An yiɗa jooɗii ɗo, yiɗa inna la rugi rugi. Addata dépense. Ka an a sikka ko ya hendo mo tunata makko luppoɗa mo woni intérêt o. Amina ko si a adday mbuuɗi ɗi. Si wonaa ɗum wata mi yita ka dambugal an ɗo. Si ko ɗum adduma. Si ko mbuuɗi noon adduɗa, ɗa waawi lan jonde ɗi ɗo. On sumaat mi yewta e mo. C'est moi Hassan. Donc, an e imminde mo to yaw programme ji hannde? Ko mi yeetii mo ka wato yaw programme ji ma ni fii honɗum? Si tawi ko ya hendo mo luppoɗa mo, naata mo ko to luppoɗa mo, mi wawata ɗum. Ko mbuuɗi, ko mini falɗo. Ko mbuuɗi men faala. Ko min tagi on. Hina an tagi men, kono hina Europe wiwɗa? Hina Europe wiwɗa? Jonnalo muɗo ñamata. Mi wi'i, hina Europe wiwɗa? Europe mi wiwɗi. Awa koye hoore ma mi wuurata. Hoore am wuurto? Ko hoore ma mi wuurata. A ko weccale noon. Awa min kadi ko weccale a jokkata ruji. E a jokkata Kajjatu. Oɗo kon to joni am. Eh? E ko gere arduɗa? Ko ɗum mi wi'i a jokkata. O yahata programme uji maɗi. Ay, ay, Amina fii Kajjatu. Ay, ay, Amina fii Kajjatu. Ay. Les clés. Ay. Donne-moi ton clé. Ay. Ay. A nani o naati e suudu? Ay. A nani o naati e suudu ko saabi ma toon? Eh, jonnan saabiije ɗen. Ka woni men yoɓande ɗon joddi suudu. Jonnan saabiije ɗen. Ka ko mbuuɗi ma men yoɓude. Eh? Ka woni men yoɓande joddi suudu. Ko ɗum min sa addata mbuuɗi men ñaama, wata jokku, wata jokku. Assalamu alaikum ga. Alaikum salam. Eh? Eh, karamoko en jooɗoɗen. Junkun. Ari kadi. Ina junkun, karamoko en. Kaka mon mi ari. Ɓeɗo non miɗo andi ɓeɗo. Oɗo ko ñawndagol ari ko ni wayi o sella. Oɗo ko ni. Yewtu ko faale ma imman, imman. La e golle, a tawa la e golle. Ari. Ɓeɗo. Woni ko faala ko oɗo ko naw sellani, e andu. Karamoko en ko ante ko yaddi lan ɗo. Miɗa andi ɗum ɗo, goɗɗo arta kan ɗo arena ma piɗo. Ko waɗno ɗon kon, mi faala yon ittu. O wari lan min e Kajjatu. Tombo, honɗum noon? Européen jo on. Ko ñoƴƴinɗen mo kon? Ko ñoƴƴinɗen mo kon, itten fes. O wari lan min e Kajjatu. Bon, lan ni ñamri joni ko mari kon, joni ko mi ittu ne? An o heɓorta ko wari men mokku karamoko en. Joni itte, ndaren sino iwa. Itten ko yo, waw ko yo iwu non goy. Ɗum le mi wolanno ma. Ka debbi mi wolanno ma. Min, ko moƴƴi tumi ronki. Mais ko boni kon, si mi waɗi, ittugol ngol satta dey, mi wolanima ɗum. Hee, abbo dey, mi yewtuna. Kon huwan ɗum. Abbo mi ndaara si mi yehi. Si mi yehi, si mi yehi, alare kadi na forcé dey, parce que mi ala. Ndaare ha yiwo, abbo mi ndaara si mi yehi dey, abbo mi ndaara si mi yehi. Ndaare ha yiwo. A piiji parce que mi yi kono no satti. Wallahi no satti am. Hay si no satti gaɗe ɗo, kattoɗen, kattoteɗen fof itte. Si menen ko jinna, jinna nangi goɗɗo, mi ndaarmi. Oh, non, c'est bon. C'est bon, abbo. Ɗo ittugol ngol, mi yi sadakaaji ɗo. Sadakaaji ɗin. Ko beppe jinnaaru. Bebe jinna. E soofe président jo. Ko ɗum ɗon addata, sa addi ɗum ɗo mi ittay. On heɓa beppe jinnaaru ndun? Ko mi on ma, awa, accu ɗon ɓa ko min. Min ya ko an wakkilo ɓa Allah waɗi a okkike. Ma wakkiloɗa. Ah, ɗum ɗo jooni maapinii lan. Fii honɗum ko be mi heɓa ɗum ɗon, kono kaka mi ittata ɗum ɗon non ko ɗon maapinii lan. Yaw ɗaɓɓay. Jooni no himo arde han ka suudu. O fotti e Kajjatu o pii on ɗon mo on no nawni waali. O yehi han ka suudu an, o tawi lan ton hannde ko ton o pii lan han seeɗa ni, o waran mi, min kadi hannde. Jooni, yaw ɗum, yaw waɗa ɗum ɗon. Hannde hay alaa ka men naata. Fii honɗum saabi on o jaɓii mo kadi. Yaw bonna laaki on, sooda mago, yaw bonna laaki on. Yaw bonna laaki on ɗaɓɓon ɗum ɗon. Awa, on tampaali, so on tampi, on ɗaɓɓay ɗum ɗon. Min miɗa anndi meɗen gollude ɗo. Meɗen gollude, jooni yaw ɗaɓɓa ɗum ɗon, nani? He, karamoko en. Yaw ɗaɓɓa ɗum ɗon. Awa, jooni miɗo yaade miɗo ara. Si mi heɓi, awa, si wonaa ɗum mi ara wallindiren haa. Ella la. Haa iwa, ɓay ko bee iwa ɗum ɗon, si Allah jaɓi. Ella la. Awa, on jaaraama, nani? Jaaraama buy. Awa. Ko ni, ko, sa yi si min ni ɓe accu ñoƴƴingol worɓe ɓen. Golle maɓɓe o ñoƴƴi, si ɓe anndiri goɗɗo mbuuɗi. Ɓe ñoƴƴinay on ti, haa on ti, on ti, ɓen on ti maaya e mum. Ko yiɗa ɓe ñoƴƴina sukaaɓe. Ɓe nanta goɗɗo, goɗɗo no Europe. Ɓe nanta goɗɗo no Europe. Aɗa waɗde golle ma de, anndi, an kadi. Koni na waawere golle ni. Ɗon anndi o jooɗiiɗo ɗo ko on boni. Mi anndaa mo. Miɗo anndi mo client jo am. Miɗo wowi gollidugol ɗo moƴƴa non. Ndaara. Onon mi sikka sen gollida. Sabu on feewa ndaaron karamoko Mollo Malla. Fii honno? Ko mi reedini. Na o mi arno ɗo min ni on geranan. A o har geri ma. Geri lan honɗum, honɗum wawɗa. Goro. Ayo, mi ñaami mbuɗi o kadi ɓuri. On anndi ko ɗum mi faama. Karamoko en. On anndi ko ɗum mi faama. Tigi tigi on. Kiliyanɓe ɓe min ko njanɗuɓe ɓuri ni mi yiɗi. Are marɓe mbuɗi buy. Hara ko marɓe mbuɗi. Parce que o mo mi yiɗo, o ko min hoolorno. Jooni noon so tawi ko hoolorɗo lan on ko on addata mi ñaama. He, moggo heege wara en. Ne. Ka. Wala mbuɗi ne. Tigiri o fus ala o hay ko maaya ala. O si maayiri en ɗo jooni ko fori on fanɗu ko raɓɓuɗo kun heɓuɗen ɗo. O kon faala jooni. Mi annda se yaltata e nde saare jinden kadi ɗaɓɓen kiliyan. Aw. Waɗen ɗum noon. Tawi habbo yimɓe ɓen tun ka suudu ga. Ta kon ɗum wii ɗo. Non, ɗon kadi no moƴƴi. Ɗon kadi ko solution. Ɗum ɗo on. Kiliyan ɗo ala defaji. Mi annda jooni si ko jibi arɗa ɗo ma si ko ɗum. An bone. An, jibi arɗa ɗo mi annda kiliyan ala arde noon jooni. Hari premier kiliyan ala koy. Kori ɓe ngaraynooɓe ara avant, hari ko mi woolanaynoɓe yo ɓe ar ka karamoko Mollo Malla. Jooni noon min e ɓen fof min haɓiino. Hatta noon kadi mi yalta kadi mi ɗaɓɓa. Gonga ma yalten ka terrain jooni. Yalten ka terrain. Yalten ka terrain. So yalti jooni ka terrain, no gasa en heɓa kiliyan. Ella la. Kono noon dey piiji goono toon fenaandeeji ɗin na yo fenu. Yo lanni may. Convaincre lan min kadi. Anndi toon min miɗo anndi on koy. May jooni, may. E min miɗo anndu ma ñan, hay mi alaa on teddinɗen. O kaaƴe ɗo kadi ko fii on. Ko gonga. Waɗ ɗum toon jooni ɓaawo anndindiriyama jooni. Ɗum min tara, min jam fennirta kenanti. Famin kina ko jinna ngotto. Anndi kayɗe kayɗe ɗo. Fii jinna ngotto koye kaaƴe ɗon ko. Ɗo jooni. Mi laɓɓay o fanngadam ma. E gertogal boɗewal. Hay so ko gertogal nanngeten. Ɗum fof a tawi mi waɗi ɗum ɗo. Fenaale ɗen, mi waɗi ɗum fof, ma en ka terrain, en heɓa solution ɗon. E yaltira terrain jooni, ko tawi ɗum solution fof.